yewtere mon Boowal ganni e nder nde do tongode hesere ari ko simtande on gurdam goto e worbe baddo ko be mbadi wadi kadi ko be mbada yewtere mon Boowal ganni e nder nde do tongode hesere ari ko simtande on goto e sagataabe dokkudo en hande wurde e dimago sabu daraade dum habaade dahngoji kono kadi salaade laamu donto ngo tawno odo gorko mo garden halde ngurnda mum hande ko gorko gaddude njubbude kesiri ngaddin kessa jabbal kessal en rendo men futi wurdude addani dum laamu fawingo e alli yankaga odo gorko mo garden halde ngurnda mum hande timtugol ngurnda mum timmini himmi e pellital ngal jogani no rendo mum ha o hawri e lajal o wuri tan nam ko duubi chapande joye joyi kono non tarikh wawa yejjidde ngurndam makko sabu ngaddin laamu bo jattino en ina heddi e wonde alluwal dursittengal ha e nder leydele tubugo hay somi haadi do feewde gandi Boowal gandi ari halde hande ko ngurndam Cheikh Sileymane Rasim Baal to bangi gachi e dande to dusata en hande ko Abdoulaye Chenel Fall simtanto on dum ko Hamet Amadou li kanni gada jalbayn yawma tahammalu lada samaratil hayn nagi wanjali ibnu lughay Cheikh Sileymane Baal ko goto e jale burdi tidde e addube lifol alma magal e der fouta hayso tawi nde almami filete e hitade ujunere temedde jeedidi e chapande jeedidi e jeegom ko tawi o hawri e lajal to walde fori hadata kam o ardima hari filnyetare nde hakke duubi jeetati ha duubi jeenayi ciagal nde bu ummiti pir sanyoko holi gondo Cheikh Sileymane Baal halde ngurdam ade non fibaaki tan e halde nde o jibina to jibina e hol jibin bobo kono andudi dum ina wonko wawi en wallude tawde kay neddo taaridi dum ina jogi battani e ngurdam wadde sen biyama holi gondo Cheikh Sileymane Baal mbiyen Cheikh Sileymane Baal yi aduna ko hedde hitaade ujunere temedde jeedidi e nogas walla ujunere temedde jeedidi e nogas e go to bangi hitaande nde wi nde aduna lural ngal woddaani to bangi taarik daftul makko kay wadi balaaji didi ko nokku do jibinaado won defte kewde ko wayni ni l'hégémonie Paul di Foutatoro wi ko boode o jibina hayso ayi boode kadi ma taw e nder tarik mbobe jaggi wonde ko boode tiki o jibina umni kadi ko defte kewde ngaddi ko boode o jibina boode non hande tawate koy nder hettere law kono ko adi laamu almami Abdul hettere boode de jeeno koy tor so ayi wiri ma taw kono no boode ni kala gure beydaade lawde fof ko guri iwdi e toro njantoy e law hayre law bode law yare law dumgo law e guri godde baade non wiyama kadi ko hitande jibinande makko luure e hareji puddi e nder laamu deni yankobe polodiral fuddi hen kono miji wongo burgo yajde kadi ina nangi Cheikh Sileymane Baal yi aduna ko nokko biteeda haso haso o non ko weedu rewo mayo Senegal ina tolni mboyo walo to bangi rewo woddani sincian jama alwaadi haso tuggi ko nokku biiteedo tekngel ha kongel dembo njerib timi e bangi e filinge ina tawe don nokkuji baade na pongel lelli ciangol ceski Allah rokki en arde
ha e on don nokku do wiya ko do Cheikh Sileymane Racine Ball jibina sabo don waddani genali tekngel won kadi hollirbe hade makko jibinede wenu ndu alana don ko de o jibinane cadele ndiyam ina ngodi nene makko dani cadele ha Allah fuccitani dum don ndun don wel ko Allah tan andi Umar ba wi e der deftere mum ko safalbe inni nokko o dum seka ko e helmere hasanu hasanu mojere bural ahsanu ko buri mojjudi ko buri labbe kono kadi so jewama ma tawe haso ko titonde Thierno bode ite kadi so en jehi ha ko wayno kobbillo ma en tawdon genale de ina innira haso ina gasa taw ko battani dewgol don Cheikh Sileymane Ball sabo rewi do le kobbillo e jabo e ko wayno dum firti ko hay sinno haso to wiato jibinato ina wodi do wodi do hande hadata yimbe namde tade tarik mbela wana jinnaabe makko umminobe bodabe ngari don e haso wonni wiibe don wona nokko hodorde kono ko e lawol be gonno wonto be jahanno ha mbawka Allah ka heptibe don haso o kadi won wiibe ko chaangol nam kono ngol woni ko bangi rewo bodde ada tawdum e won defte Cheikh Sileymane Ball ndi ummoto ton ene fay bodde ene hunde e dartol wiiri ene gasa ko taw o mawni kono non tariki ne yiddi dum don sabu wiyamo wonde ko don e nokko biitede gede wuro ko dono tacciri dum ina woni ko tacciri don kono ko holnden findi mum non kadi ina tawe don sabu wiyamo nokko ina hewno nodi san ndew ari ha don wodi ko windi e jasi makko o wirli e mayongo gilenden ha do do gonden so neddo nangamo don noro so wi paabe kam noro ka woppudum so wi ya woyli noro nangat kono dum ina gasa ko tawande ummiti jangoydi to leydi muritani to wite mel o wadi dum don ina gasa kadi taw ko den o rewido sabu en cikkani so tawi o mu jibane e nokku o o wono don o mawno don ha o waawo bindudi taw battane makko goddi njiyaka e der on don nokku so wana tan jibinede bo don yaaso do ko Allah non kadi laaba so tawi ko to bangi jinnaabe makko Cheikh Sileymane Ball ko bi Racine Sambo Bukari Ibrahima nyokore Ibrahima Musa Sileymane askongo kono na hewbe e jeyaabe e hinde torodbe ina singoye haato wite ukbatu bun nafi gadiida addude l'islam e no be biiri e der afrique won wiibe ko tani ko Bukari Ibrahim adi waylude yettode mum ba watti dum ba ngam hollirde basgol mum yaadude e laamu deeniyankoobe be titonde men walla be yettode men wonno ba kono don wadi jeddi sabu wonbe bi ala ko Cheikh Sileymane Ball e hore mum wayli yettode mum itti ba wati bal ngam lundade kala ko faate gede deeniyankoobe kon den gede fof sikkitare nan hen wonni yaabe ha bi Cheikh Sileymane Ball to iwde mum ina jogi koyngal to leydi gine e yettatebe bari dum ko Allah laaba Cheikh Sileymane Ball to bangi nere makko o wiyete ko demba sabu nene makko ko maymuna njay sal jeya ko wuro men dodel ko ton o jidire e galle lamtor gede on maymuna non innirani mo Sileymane kanyum inniri bo ko dem don o wiyete demba maymuna yumma dawa lamin biran abdal wadbe bi yumma jaw lamin biran abdal Cheikh Sileymane Ball wana badj sabu ba makko Racine Ball dañi njay Racine dañi Ismaila Racine cankidu to dagana dañi Ramatullah Racine Samour Eliman mane pulle gabele Allu wal makko gadanal o didi ba ko don do bodde do o jangu yi kadi to leydi Mauritanie e nokku no wi'e mal ton ko debbo chapato goto no wi'e Khadijatu
ko kanyum jengina nombo to ina wieni odo nokku battini e ngurnam makko sabako ton fuddi teskede yidi balebe ha e sukabe balebe ina gujje ina gadde e mali dahmu ko do metti e musalle jogordi jibinoyde finnitare de fuddi e makko do bodi do kadi ko jengi e Thierno baydi sow ko jengi kadi e biteedo Diallo Boubacar on ko mo dimat on ko bamum ciawdido Sileymane Boubacar ka o hebino ni inirde on don Diallo biddo mo danjuno e Mariam Ast mo suyum kono on don biddo woppani e kotol makko ummade rewo fewde worgo wala fewde bode wiyamo o rewi kobbillo o rewi kadi nokku biteedo Diab ma taw ko dum woni sababu ha genale do kobbillo do ina biye haso en tawi do bodi do kadi deftere makko de o windiri jungu makko den deftere ko mawdo galle haso jogotodo yanti hen kadi kala gardido kolongal mabbe gal innirte ko Thierno haso dum fof no hollire en wonde haso o wana nokku to jibinado kono non hayso woni ko ton o jibina inde de kam ummino ko gaaye bode o yaadi e mum ton o jengi yito leedi gini gandal birnindi e gandal koninkagu ha e lasraade ton to gini o jengi ton e Thierno modi muhammad kono umar kan nangi ko Thierno jengindo mo lasraade to gini to wiite ko modi alfa sellu mo labbe o do nokku ne wonko raabi mo sabu ko don l'islam libi dine ado gonnodo don o jangi don kadi njubbudi lamu payingo e gandal e bawko kono payingo e alli yankagal sabu tawi don lamu almami yankagal e der leedi gi wiyamo ni buri haawde mo don ko to bangi tippudi rendango e ko wiyete diwe diwal diwe mawbe feccibe e bisidaji o tawi ton kadi lamdo nokkure de titonde mum ina woni almami dum do ina gasa taw ko o almami eggi ko artiri dum debbe kebo e pol vedo deni yankobe be darni lawo e won fan eden bay wi di kadi gini wasani rabde mo to bangi fannu jangine e gandal sabu kambe e yonto mabbe be jeya e ettube hay limtongo be puldini dum sayi sared sayi lam alif alif jawdo sayi ha cewdo ha tungu sayi ayna balide ayna darir ha tungu picchudo dum do fof ba jordo ta jordo lam alif wow tajjo dum do fof ko fannu gaddin hijju arab kono non be puldini dum ina gasa kadi taw dum male mum be jetti dum ko to leedi gine to Allah tan andi Cheikh Sileymane BAAL janguyi ko wite fiqh to pir sañoko to dudal Khali Amar Fall ko ton non o yitundiri e sandaaji garnodi ton janguti ko ton kadi fiba fibndi habade kalifaandi dango e lamu deni yankobe darna ngendi l'islam ma mbiyani ko kanko simti simtani wonbe ton fof musallo gondo e ko wodi ko gayete e fannu no be poti dum waylirdi ni ko ton kadi docetal gadanal foyre finitare de ko ton ni no wayne jappila ton to per sañu xur kadi wiyama wonde e sahande be poti ummade ton sabu yonto gadan o waddani sandaji no gase joy hay so be ummidaki ton hewbe mabbe baynidi mo ton wiyama de be baynoto njeedido e mabbe be Khali Amar Fall wala e on saha gardinodo dudal Khali Amar Fall gal addibe ha e wendo wotoro wiyobe taarum labe jeedi de be taari e be ngarti moni fof o fawi jungo e hore mum wodi ko yomnidu Cheikh Sileymane BAAL o wiidum ande ma habe hare sattunde kabanada dine kabanada l'islam ma heppolgu kono a tawetaake polgu ngu a filetaake alman Abdul Ahmad Lamin Mak Ali Hamay Juldo kan Abdul Qadir kan o wiidum ande ma ardo labu dine e nokkudo padato tawa a yilaaki dum andartani dum ina gasa tawden male peñi ko tone pirni o yindiri gadanol e almami Abdul Qadir kan o yewtidi e dendangal be o wonduno ton
o nanodiri e mabbe ngam liboyde laamu deeniyankoobe haɗoyde dango e cendalagal safalɓe darna ngendi l'islam. Nde ɓe garti Fouta ko hakkunde 1765 e 1768 o waɗi jilluji e galleji seernaaɓe e ardiiɓe Fouta fof ngam humpidde ɗumen fimde maɓɓe nde ɓe jogii nde, kono kadi ngam hirjinde ɗumen e ƴeewde hol darde ɓen ɗon poti daraade. Nde ɓe ngarti Fouta kadi kamɓe fof ɓe udditduɗe eɓe jangina, kono kadi eɓe cara miijooji finñitaare nde. Kanko Cheikh Sileymane Baal hay so udditii duɗal, sabu en tawii duɗal ɗum wiyaa ko ɗo wonnoo duɗal makko e boode, kono kam o ñiiɓaani e duɗal ngal, sabu kanko waɗannoo jilluuji hirjino ngoo. Hay so tawii ko ɓuri koo heen heewde joginooɗo ko faati jokkondiral e disnondiral ko Alpha Amara Seydi Yero Bousso mo wuro men Hoore Fonde. Ko e ndeen darnde kadi daɗɗaa batu ngadiingu to Fuutotooro to galle Alpha Omar Seydi Yero Bousso mo Hoore Fonde ngonɗen koye 1768. Ko ɗoono yaltini windande adande nde hannde taariki ruttantoo aduna o fof ina bakkoroo ɗum to bange darnde nde ɓe poti daraade e holno ɓe poti jogoraade laamu l'islam ngu so tawii kay ɓe keɓii poolgu e ɓeen abdiiɓe maɓɓe. Nde o hucciti e renndo ngoo caggal nde ɓe ngardinimo révolution woni filñetaare nde, ko ɗum ɗo o wi: onon ɓiɓɓe Fouta, on kuniima ardinde ɓeen ɓe cikkuɗon ene mbaawi udditande on damal ngal oɗon njaltiri e njiimaande deeniyankooɓe e tagde ɓuggi kalfaandi safal. Ko miin cuɓiɗon ardinde ndeen hare, kono miin oone dey komi neɗɗo tan no monni, mbeɗo juuma mbeɗo fuujo. Mi udditii ngal ɗo damal oɗon poti dadaade ngam sembinde diine Allah o, mbele joomiraaɗo ina rakko en poolgu. Poolgu noon woodani tan ko muñɓe, inna allaha ma assabirin. Cheikh Sileymane Baal jokki: miin o kaaldowo e mon, mi annda mbele ko e nde hare nde ummaniɗen jogormi heddaade walla ala. Kono so tawii mi heddiimo e nde hare, so alaa ko heddii, so wonaa tawa oɗon cuɓoo almaami, cuɓoɗee almaami ganndo portiiɗo nunɗuɗo mo huñɗaani e laamu. So on lamminiimo, on njiyi omo ɓeydoo alɗude e fannu mo on paamaani, liɓee laamu makko, keɓton jawdi ndi o jogii ndi tawa o heɓraani ɗum laawol. So o saliimo, o jebbilaaki, kaɓoɗeemo no omo waasa woppirde ronooɓe makko laamu ndon ndontoowo. So oɗon njiiloo lomto makko, cuɓoɗee almaami goɗɗo tawa fawaaki e hinnde walla jibinande, cuɓoɗee almaami ganndo, bittuɗo, golloowo e kala ko waawi wonde hinnde makko. Oto ngoppee laamu ngu e galle gooto, ngati so on mbaɗii noon ɗum wontata ko ɓural donteteengal. Oto laamu on so wonaa tawa ko kaanduɗo e laamu ngu. E nder hareeji diini so on umminiimo ɗum, ndeentoɗee yooɓaade pittaali sukaaɓe mumanton Allah, ndeentoɗee warde nayeeɓe hortiiɓe hoto koynee mukku rewɓe. Sabu so on mbaɗii ɗee geɗe, on mbaɗii ko ɓuri bonti. Yo Allah yaafo en so woodii ko njamfiɗen huunde e konngi Cheikh Sileymane Baal, kono ko ɗum ɗo woni ko Cheikh Sileymane Baal tongunoo to batu Hoore Fonde puttital gadanal annduɓe Fouta e 1768 galle Alpha Amara Seydi Yero Bousso. Ko ɗum waɗi Cheikh Oumar wiidi weeɓataa e Fouta dañde waliyu baaɗo no Cheikh Sileymane Baal, sabu wonaa tan sabu o fellii jihaad, kono riwtii laamu deeniyankooɓe pawinoongo e kinɗe, o haɓii e bidaaji e aadaaji etee, o riwtii safalɓe, o helii kadi muuɗo kon. Inna sifa ibnu lughayisbi
wayna sifay e kule gardorde de Cheikh Sileymane BAAL lennuno ina jiya hen kala de nyaawore wada an mo jebbilaki e nyaawore de ada wayi wullito yaade to almami ngam nyaawteete woni ada wayi wadde appel sabu de laamu ngu darna fimne mabbe wonno ko wadde la décentralisation woni tellinde mbawkaaji kala nokku ina jogi laamuuji mum kanje fof di jowoto e le pouvoir central laamu alba magal kono non tawbe jogi won gede kono non so nanudiral wadani ton rutto e pouvoir central o waaw dum nyaawde taw fawi dum koy di ina jiya e der kulide wiidi wonde kubbal e jawdi kebaadi e pawe woni impot e taxe e moftal leydi ndi woni ngal ngu ganda ngu ko dendande so kebango e hareji wala koy non yo won ural ngal yimbe fof ndendi poti e mum kala kandude en totte ina jiya e der den don kuli almami o ko kam jogi ndenka e kisal yimbe be kono o mo waawi dum halfinde kala mo wela la securite et la stabilite jogi dum ko pouvoir central hono almani kono o waawi wadde une delegation de pouvoir ko halfina dum lamorde makko godde de o wi ha hande nayebe aliyatimebe sukabe e rewbe poti ko ittenede gedal e der rendobe dum do kadi jiya koy tobbe de Cheikh Sileymane BAAL huni wala yobni kala jogordo arda tobbe nay mawde jiyama e lowe ruuma woni campagne bo Cheikh Sileymane BAAL wajortuno ngam ittude hewbe e deeni yankwagal artir dum en alma magal kuli nay non o darduno ala alla sawana Allah subhanahu wa ta'ala mutagak jibinani jibinak dum ko sardi gadano ngam jeyede eliful lamuma daranade waktuji joy njuludi horde lewru korko ittude askal hajjoyti kono kadi woppude lemondiral rewbe ko ina buro nayo kono no shari wiri ko gongo non e yento Cheikh Sileymane BAAL ko tawa satigeebe hewbe wonnobe e deni yankagal ko julbe be gonno kono hadata wurdebe e rendo wurnongo e ruggoji kam e konugol addinibe runkudi mumtudi won gede e der rendo ngo ina jiya kadi e ko webtinani Cheikh Sileymane BAAL golle mum fawde hare makko fof e kisal rendo ngo la securite sabu chadele burnode wode ko kisal e teddingol famarbe dole le bakop saradebe e fouto kambe wonnobe to pir sañokor ina wallitibe kadi e der darne mabbe de sabu hirjino ngo buri wawde yaade sabu webantano Cheikh Sileymane BAAL hebde sebbe koliyabe wonnobe to horko jerebe wonnobe to sinchu garbo wonnobe to gijilon wonnobe to janjoli tawo wadani strategie won peje te kadi den gandi so hebana ben don libde mo lamu deniyan kobe wawatana lata e on nokku ina jiya e jodinobe ton Thierno Abdourahman Banaji mbobi mbiyanno tenana jango ina jodino do hawre do Thierno bayla perejo bayla mawdo mo ganduda o mayen garte ngurdam mum suwini a tiagal njiluji makko e futu kanko Cheikh Sileymane BAAL sabu kanko o jodaki e dudal no heddibe be mbirani yo njodo ina jangina ina pindino o hebi yimbi hewbe sanne ha e battinobe sati ina limte e ben bo hebi sire dara gote ho hobe sebbe koliyabe mo gijilon el fekki genar ina wiye el fekki Amadou agn mawdo to gomdenabe ina yette kanyum ne agn e wodbe njanti e Cheikh Sileymane BAAL fof non to bangi peji o rewi koy el fekki Amadou agn jodinodo to janjoli o rewi ngam hebde hewbe e sebbe koliyabe be hade makko yettade horko jere ko taw o hebi guri kewde sebbe koliya waadi ni ko windude satige suli bataake jertino nyaawde potal daranade famarbe dol kulde al wuppudi kala ko diini l'islam o sali de Cheikh Sileymane BAAL ari horko jere nde o jodi mo balde tati satige jododaaki e makko ko woni don ko fof o bismako kankonne o wadi dum fartangi ngam jokkude campagne e rumo mbo wonno e dow mum haa waawi hebde hewbe taariibe be waawno yindirde ina jaay ben sebbe koliyaabe be seede mum ko e wiide ma won defte o tawi don
satigo ina jogi e temedere rewbe nayo nde wi on bo yo usso ha heddo rewbe nayo on wi mo jogi tan ko rewbe nayo dido be ko jawanbe dido heddibe be ko deniyankobe heddibe be fof ngoni ko en jiimaade ma dum ni waawi wallude Cheikh Sileymane Ball ha waawi yitude e ben non sebbe famini dum en wonde nde ko on nangira ko do kon rimbe te wallahi kon rimbe to bangi hareji do be baddi miijuuji kewde jalti hen miijuuji kadi luudude den jida nadde e der mum sabina addana yimbe be jiibaade to bangi tarik ko wayen wonde fuf mayde Sule Ndiaye ummitini hare numtugol hakkunde deniyankobe nattubi wajede Cheikh Sileymane Ball ngodjanu lomtorto dum do kadi woni atu fartanga mo Cheikh Sileymane Ball jogol hutrat ha wawi hebde pol gede de ina buro la boydo so en ngare ngurnam bayla perejo mawdo sabu hande ngodi koy tumbere do don bayla perejo hetno den tongodo de do tongode adande ngurnam Cheikh Sileymane Ball taw tongode men arande ma en kal ko faati mudo hormo holku dum firti holdo jetti dum holno ittiri dum kono non kadi ciagal dum ne holno hawrire la jall e der wolde fuuri Boowal Ganni ko dum do tongan non hande ina dusanno en Abdoulaye Cheidel Ba Paté sawto o e wallifango ko Hamet Amadou.